Hey, si mi wolnima nanay, ko mi wolantama ko. Lan nande maydi, ko an tu wolanta. Si mi wolnima waɗay ka watta min. On ko waɗi lan ko. On ɗum o waɗuma. Il m'a gâté la vie. Il m'a gâté la vie. C'est choquant quoi. Ça quoi, andi, ko ɓaami fellani mo quoi. Waɗa mo. Sa wolti, billahi mi weltoto. Passeport makko waɗama ka newre am, mi jonnitoyam. Est-ce que faami? A faami ko min maako? Aya feeta. Ko ɗum watta on passeport, a ƴakkay mo. Ka ko ɗum watta mo. A voyagirta mo, musidɗo ma voyagirta mo, fus. Bonnugol avenir o yam. Nafa on. Hi? Ne? Ko ngol landaaka. Hey, a nani ko min ni ko? Passeport makko on kiikiiɗe o tawalan ka suudu. Nokkondiri ya. Nokkondir. Zéro jooni. Hey, arɗo. Wonnaan ma enen ndiɗo nde ɗe yewtata, ƴawmi becce ma ɗe ñaam. Jippiniiɗe e becce ma yani. Jippinde min ni. Est-ce que noon ko freestyle an? Est-ce que min miɗo loppa e ɗum? Jippini becce ma, nokkondiri. Min ni a nokku, jippin becce ma ɗe. Allez. He, awa ɗum no wuli am de. Ah, Nene Adja, Nene Adja. Tigi tigi o mi ronki ko. Mi wawa tawon ko galle mon ɗo. E hoore o sonjaaɗo. Miɗo woodi no wattude la feetuɗo. O faami. Wona sama kala mo ligoy. Wo potto potto ka ko gimbal. Mi annda ko ɗum ɗo lamɗo e mum. Min na tiino mon, innde la ko mi feetuɗo. Ɗum noon, mi waalata ɗo hannde, mi waalata ɗo janngo, waalata ɗo faɓɓe janngo. Min mi yehi. O faami, kaalisi koni ko hakkunde mon, oton jonnan hannde, oton jonnan janngo. Mi okki on. On faami? E awa ko a ceerno, ko a karamo ko fiyu. Ko a karamo ko fiyu. Min mi yaali karamo kojo no huli ko yi'i. Hara ko a ceerno. Hara ko a ceerno, hara ko a tappowo ramule. Hara ko a ceerno, hara ko a waalowo wadde wirdo. Poddo jikiri a wee. Onon, ay onon. A huli. Acce hakke mi. A huli. Onon ko bonɗon Allah woroti. Ko fiyon ɗum. Nder ndu suudu mon ɗo. Ni piiji no jilli ga. Jaw onon tigi sina on, on ɓeya yimɓe. Ha, min noon mi waalta. Eyo. Yahano. Yahi. Emba min mi ngalɗi. Wata la hana ngol ɗum fes. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? O feeti. Jambi mi yettino ma o ko feetuɗo. Ko ɗum addani mo feetuɗo ɗo? Karamo koye. O na karamo koye honto? Karamo koye honto? O feetuɗo. Karamo koye ko ɗum waɗi? Oro! Amin yettike ma o ko feetuɗo ni. O feeti. Ko min ino ye kono mi arti. O, yaw. Nena. O, mi waɗa ma on. Ko ɗum nangi la. A ceernojo. Ko ɗum mi walle. Mi walle. On feeti. Awa, so on feeti on wonta ɗo. Nene Adja, Nene Adja, Nene Adja. Ko ɗum waɗɗon mi. Yaltinimo. Nene Adja, dara ɓe gurano no perdal. O may ɗen luttirla hannde kadi. Ma yi noon awa. Yaa noon ka mama yo, a mayata ɗo ko. Wa, wa, mi ko mo mi on to. Eyo, on wawi nan fidde korte. Na ɗum bobo ɓe fijirta boy kamen korte. Yo. Nene Adja, ko ɗum waɗɗon la. O yewtela ko ɗum waɗɗon la, Nene Adja. Allahu lati. Nene Adja, ko ɗum waɗɗon la. Nene ma. Na mi on nene ma. Ay, mi ɗa jogi ɗa. Ala, ala, ala. A ɗaantaako. Ala, ala, ala. A ɗaanotaako. A ɗaantaako. Ay, mi ɗa boy. Na, na, ni ko a karamo ko. Nene. Nene Adja potto ɗon. Ko ɗum waɗi karamo koye? Ko fanki. Ko mi karamo ko fuɗɗi. An annda a wata anndude. Min karamo ko fenowo. Ko min ko mo mi boy. Ko min wiyete galle ya mo Alpha Julde Bullene Wuutu. Si a fijiri lan fenaande, a yiyay. Ko ɗum woni ɓeygu Abba. Ko ɗum o anndi. On ɗum on anndi on mbo yii ko weccani. Hey, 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 hey. Si a mbuuɗi an ɗin. Mbuuɗi an ɗin go'o, ɗiɗi. On jombe. Tati. Jiwkun arta a hewta ɗo, mi golla mo ngo almi gadara. Wona illa. Na? Wona illa kono. Wona illa. E an wona sabu ɗum. Mi bonna fima. Anda ko mo mi bo, mocca tutta. Na biyola ko mi yedda. Mi yeetinoma ko mo mi boowe, min ko mo mi misiide geme. Wallahi Allah. Ko min woni ɓeyngu Abbasi boobo. Mo jamtike lan o feetay, so feeti kadi o maa. Ya jora ko mi annda fimo. Iko Allah ko naati. Ay, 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 naali mo anndi. Fiyan on boni. Bonay tan. Fiyan on boni. Bonaali taw. Bonaali taw. He. Fima si bo. Ay, kala mo ken no ɓettanmi ko yacce nani, he. Petit. Faalama wolande ala quoi. Anndi ono, o fuɗɗoto fiimude wittu tun ma ƴettu fiimugol shit. Sikko o woni vrai. Ma o fuɗɗoto moɗugol graine tun sikko o woni vrai. Anndi ko woni vrai yaagal? Ko woni vrai yaagal? Ah, si mi lanndike ma, a yayna mi faamu tun. Kam lanndo ma inna ala yo mi faamu tun. Mi lanndike ma si ɗa anndi. Si ɗa anndi, tu me réponds, tu ne connais pas, tu me dis, je vais te dire la signification, c'est tout. Anndi ko woni vrai yaagal? Ko nan ko woni vrai yaagal? Vrai yaagal ko waɗugol ganga, fima. Sirji, ko ɗum woni vrai yaagal. Vrai yaagal ɓurata ɗum. Ko a zéro jo. Kala waɗɗo ɗum no ngaray ko zéro yaagal, no na vrai yaagal. Vrai yaagal anndi ko ɗum? Ɗaɓɓugol mbuuɗi, heɓa mbuuɗi, gollira ɗi, avança, avancina mawɓe mum ɓen e famille mum on, ko ɗum woni vrai yaagal. Réalisa projet ji ko a mawɗo. Ko ɗum woni vrai yaagal, ɗon ara a woni vrai jo. Mais sa sikki an ko fiimugol, yalta e boîte, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɗum woni vrai yaagal, a sikki fenaande mawɗo. Haray ko a bad man jo. An ko tanni, ko ko feƴƴi tanni. Ok, ɗa anndi ko ɗum faalama wolande. Ay bama. Mi nani propagande ko wonɗo waɗde ko foppa an e bama. A soutenir mo. Ay min ka base am, ay foppo no respecti lan ka. Hein? Ouais. Anndi min, o watta fijindaaru ndu mi waɗaali. O yahata ka mi yahaali. O wonta vrai jo, haa ɓuron vrai yaagal ngal mi waɗi ngal. Mais sa yi lan ka koye ngam mawɗo, lan ɗaɓɓude mbuukoyankoy, jokki business am on step. Parce que mi ndaari mi tawi aduna on gasata. A maaya yacca aduna on ko cecco. Mi fiji, mi waɗi piiji ɗin fof. Mais kala e mon heɓuɗo problème ɗon. Kala e mon heɓuɗo problème. Yehi kaso sikki min mi yaha mi ƴetta mbuuɗi am. Mi sotta on ɗon, mi yaltina mo. Ma on tigi felle, ma barmine, ya waalo sikka mi ñawnda e mo. Hara on tigi sikki ko fenaande. Ah, grand, on no waɗa men namude ɗuma. Ne. Ko waɗi kon grand jon no metti quoi. Ko an waɗi? Na mi me ko grand jon waɗi. Grand faamu. Waɗi grand jon mara waɗi ma. Petit yo Allah hokko e hakkil. Anndi ni, ko âge de puberté ma, on a excité, ɗa ukki tun e gangsta yaagal, a sikkude a woni vrai jo. Sa jaɓi ko mi inni kon, awa, sa jaɓaani ko mi innuma. Naati ɗo kaso. A heɓi problème, 1 franc am mi yaltinirtama. Sa weelama, landolam mi ñamminte. Kono sa sikki vrai yaagal ko yawgol attaque yimɓe, waɗa braquage ji, waɗa ni e ni e ni, na ɗum woni vrai yaagal petit. Ko ɗum woni saleté yaagal. A yiltitay woni hoore ma ɓawre ɓawre. Grand, to wullu fiyo wonno. Ƴetti, yeyi. Yeyi. Grand, on ko esprit amen. Ah, adi mo dino goy. Ko esprit amen, grand. Adi mo dino. Ah, na fide bude do budi na la wallahi mi hakkille ko. On ko esprit amen, grand. Ari. Ko mon ha grand. Min. An vrai jon ar. Ar ɗo. Na woni vrai jon. Hein? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan sultere an kirre no inna lan kanko woni vrai. Petit mi beepinte min. Mi yaha ka nene ma mi beepi. Petit e.